Ngol dartol ko wuro wooto e nder gure men he kewno. Ñande Kadija Dia e Moussa Ndiaye ne dewgal renndiniiɓe e galle gooto e suudu wooturu e dow ndaɗɗudi ngootiri. Ɗum tawi ɓe ko jiidigal renndiniiɓe gila ɓe njibina. Moussa ko ɓii kaaw mum Kajja. Kajja inndiraa ko yummum Moussa. Wadde ɓee ɗiɗo ko ƴiiƴam adii renndinde ɓe. Ne gooto e maɓɓe dii fof haa memi catal lekki, ɗum faaynata goɗɗo e maɓɓe keddiiɗo o. Sabu goɗɗo o ne ma diw tawta keddiiɗo o. Sabu ko kamɓe nanndi cagataagal. Sabu gooto e maɓɓe fof kulol waalaani e ɓernde mum. So a ƴeewii, a ƴeewtindiima nii, a tawat wonde ko Kajja ɓuri jogaade jikku ceɗɗo. Kala heen mo njoofiɗaa, yana e dow ma. Sabu Pulaar ene wiya, kalhalɗi ɗiɗi ndenndataa e mbalka ngoota. Mbele wonaa ɗum tagi Kajja e Moussa ittottaako? Moussa ko tiiɗaaɗo konngol mum, Kajja woy kono puccu ngu eltaaka nii. Hannde noon kamɓe ɗiɗo fof eɓene gese, moni kala ene rema lowre mum. Kajja noon yeeso ngo Alla e mum ɓowlude, woy kono asamaan ƴiwnuɗo nii. Sabu hannde de ɓernde Kajja welaani hay dara. Sabu tikkere nde o addi toon to ngesa ba, tikkere nde ko balduɗo heen. Mbele ko ko woni reedu ko addani mo waade noon? Walla mataw ko haaluuji mettuɗi ɗi o haalde e Moussa hanki ɗi, ko ɗiin tagi mo ɓernude? Kono noon, ko ngesa ba yaaji yaaji ko fof, ina wayno ko lekki ngootiri woni e nder ngesa ba, woni lekki pooftirki, lekki ɓokki mawki. So tawii eɗen ndokka yeru e kiiɗon lekki, wayi tan kono debbo mo joom galle mum sanki, ɗaccidi ɗum e nder galle, ene jibini ɓiɓɓe mum. Ko kañum tan e wondude haa jooni berem lefi mum ngoni ɗoon e nder ngesa ba. Lekki kii de ene huufi loonde, ene fawa e dow mum horde yardunde. Sara loonde nde noon, fetel Moussa nan ɗoon ɓaggi. Sabu Moussa ene heewi so tawii wonde o yaha o nawora fetel makko. Sabu ɗum kala no gayni remde, o naatat e nder dundu he, o raddana Kajja ko defiri hiraande. Nde Kajja e Moussa ngayni remde, ñiɓi goppuuji mumen ɗi, ellee mataw wonde ko haalduɓe. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe ƴaaɓani ɓokki ki. Moussa wi Kajja, "Fad mi yara mi tottuma." Kajja wi min sali, sali haa yoori kof. Kajja wi mo, "Aɗa ɗomɗi, mboɗo ɗomɗi. Aan gorko a fadaani haa mi yara, njiɗa min debbo o wonde mi fadma." Moussa fufti mo, "Aɗa fotnoo rokkude mi ndiyam, ndicca koppi ma ɗi e leydi. A waɗaani ɗum, mbiya wonde aɗa fooɗondiri am jargol. A adora ko mi yarde de, te mi salaaki heen hay dara." Jaabowol Kajja ngol welaani ngol metti Moussa ne feewi. Ndeen no fooɗondiri e Kajja e horde nde, Kajja nangti heen haa tiiɗi, sali. Moussa difti horde nde, waɗi mo hello haqqille nar, tan Kajja dogi, ƴaaɓani fetel ɓaarinooɗo e sara loonde nde. O toɓɓi sonndu fetel o e Moussa. No felli fiyannde nde tan ko ɗoon Moussa ruuɗi. Kural ngal wirti ɗum. Tan Kadija wirli fetel o. Wi mo, "Ayi, so tawi tan a ruuɗanooki, a yewtanta hay gooto hello e haqqille ngo piiɗa kam ngo." Ɗoon Moussa hocci fetel o. Wi mo wonde, "A luppaani, ma yan noon, yontaani tan. A yontu noon ko juuti juuti ko fof. Aduna ene juuti koyngal, kala ko soyna yettiima, kala ko salmin ma wayni ma." Sabu kala biinooɗo wonde hakkunde Moussa Ndiaye e Kadija Dia, ma ɓe ndenndit haa jooni daago, haa eɓe njooɗo eɓe njewtida, mbiyata alaa ko ɗum waawata wonde. Kono de hannde ɗum woodi, sabu kala ciftinornooɗo ɓe hare maɓɓe nde ɓe kamnoo toon to gesere, kamɓe ɗiɗo ɓe fof ɓe ngonata koye jalde. Ɓe mbiya ndeen ko min sukaaɓe min ngonnoo, cukaagu ene heewi doole. Kono hannde noon min ngontii mawɓe, ɓii amen afo nana uddi bawɗi. Oon miñum debbo o, kala biiɗo ɗum wonde gorko nani, wii ɗum wonde ɓiɗɗo nani. Duuɓi ɓennuɗo hakkunde hare maɓɓe nde e hannde ɗo ɓe ngoni ɗo woni duuɓi 20 pawɗi. Kajja jibinii e ngal daawal fodde laabi joyi. Sabu no haɓonnoo e Moussa e les ɓokki ki, ndeen ko cowiiɗo o wonnoo. Oon noon mo jibini o, oon wiyetee Hammadi Kajja. Ko oon mawni woni mbelamma bammum e faaro yummum. Hammadi Kajja dañii 18 ndunngu. O naati suudu gorko hawa yalti. Te ko kanko waawi giƴiiko heen toon to ngesa ba. Kanko waawi giƴiiko heen toon to bawɗi to. Sabu mawɓe ɓe ene mbiya golle yumma woni bottaari ɓiɗɗo. Mbele liggey Kajja e nder galle o wayino Geno yiɗiri ni? So Hammadi ene jala, so tawi ummiima lammbo to ene liɓi, baam makko de kañum nana deeƴi tan. So deeƴi tan noon o miijoto wonde ko haala ka o haalno ne Kajja toɓɓe makko fetel ɗo, wi wonde sa ruɗonooki a jangtotaako hello ngo piiɗa kam ngo. On ko jaabinoo mo, o wi wonde selaani, yanaani tan. Kono ma yan noon ko juuti juuti ko fof. Haala mawɗo noon waalata ladde. Ko ɗum de tagi Moussa ene deeƴa, wona e miijaade mette, mette cattuɗe e nder ɓernde mum. So jooɗiima kanko tan gooto, o wonata koye haaldude e hoore makko. O wiya wonde, holko waɗi ɓiɗɗo ñaamata ko golle yummum? So tawii yummum liggaaki noon, Kanko ɓiɗɗo o liggono hoore makko, o wi liggey debbo e nder galle ni foti ko laɓɓitineede. Ko pittugol, walla ko defde ñaame, walla ko wuppude ɓoorne, o wi wonaa ɗum kay. Sabu ɗum ɗon fof, yummiraaɗo ne waɗana ɗum ɓiyum, te bandiraaɗo debbo ene waɗana ɗum mawnum walla miñum. O wi liggey debbo e nder galle, so tawi en ƴeewi haa nder, nana e geɗe keewɗe ɗe yimɓe ɓe njawata hakkunde gorko e debbo mum, tawa koye dow haala, dow ngonka e dow ɗoftaare e nder suudu dewgal. Wallahi mawɓe ɓe kaali goonga. Ɓe mbi ko safata ko, ko muccuɗo o anndi ɗum. Golle debbo e nder galle wonaa moƴƴinde golle, ko moƴƴinde jikku. Jaambaraagal noon, ɗum ko gorko jeyi. Kono yiɗaa e debbo desaaɗo, kono yiɗaa e debbo desaaɗo ko muñanoowo joom galle mum e jaɓanɗo ɗum. Debbo ko juumata ko ene heewi, kono noon so tawi naati fitina, miijotaako janngo. Ko ɗoon e ɗoon hollirta. Mo ne wi ene ñawnda mette mum, awa nimsa. Mbele Kadija Dia nimsi, sa ƴeewi o yejjiti ko ɓooyi ko wonno. Sabu o sikkata ko ɗoon ɗo ngesa ba, ɗo waɗi ɗum ɗo, ko ɗoon woni ɗo haaɗi. Kono noon golle ene ndewa e neɗɗo haa e nder ngaska mum. Kural ngal woofaani ma fiɗ. Holnde ngal fiɗata? So kural ngal fiɗi, holnde fiɗata? E holmo fiɗata? Bandiraaɗo debbo, woto ɓernu haa ndaŋana joom galle ma. Sabu sa werlimo mo kural, a annda emo kural ngal jogori yande. Sahaa o yonti, kural ngal foti yande. Takkusaan les ene ƴaaɓani futura. Naange nge ene wojji, ene mutira seeɗa seeɗa. Henndu ɓuuɓndu ene yifa, ene ummi funnaange, ene fayi hirnaange. Ii jam, holto sukaaɓe rewɓe e worɓe ɓe ngummi, ene njogii buubaaji mumen ene konnga, ene ngama? Waɗi waame ene ngara e lee ilam ngarɗam. Ɓe keewi ladde nde, ɓe keewi gese ɗe, ɓe keewi hay gure takkinooɗe ɗoon ɗe. Ko Hammadi Kajja de ummii toon to Lamba ka yaanoo ka, ene artiri araaraay o. Yaadiiɓe makko ɓe nana taarii mo, ene mbewna juuɗe makko. Ko dunndu wondi yeeso maɓɓe ndu de haɗi ɓe yettaade wuro maɓɓe, aɓe njaɓɓoo mo no laamɗo jaɓɓirtee ni. Baañoowo gooto noon ene moggini e nder ladde he. Ndekete ene toɓɓi ndiwri ngootiri. To sikki wonde o toɓɓi ndiwri ndi de, ko ɗoon woni ndo felli. Ndiwri ndi diwi haa dow, tan ko ɗoon gulaali ngulli. Ndekete ko neɗɗo mo becce mum pusi, fittaandu mum yehi. Sukaaɓe rewɓe e worɓe fof nana njiimi e Hammadi Kajja ina ngoya. Bojji cattuɗi. Ɓe njiimi e Hammadi Kajja de ene ajji, ene suddi ƴiiƴam mum. Kamɓe fof de ko noon ɓe mbaɗiri ɓoggol gootol haa e nder wuro ngo. Mbele ko bojji Kajja ɗi munni naange nge? Kajja de ene woya bojji cattuɗi. Ene wiya wonde ko woy ɓiyam o yehi, weli yummum, weli baamum. Ko baañoowo o felli mo. Rewɓe wuro ngo ɓe fof ene ndewa e makko, ene mballa mo woyde. Worɓe ɓe, gooto fof jagge e waare mum, ene haala. Ɗum ɗo kay, hay gooto meeɗa yiide ɗum. Muusa wii ɓe, ɗum de so tawi alaano, tan bettat kam. Kamɓe fof ɓe taari Muusa, eɓe namndo ɗum. Ko kalta ko, ko woni? Muusa yiili hoore mum tan, hucciti e Kajja. O wii mo wonde ay kural ngal, ko jooni ngal yani. Mo felli gorko mum, fiɗa ɓiɓɓe mum. Musidɓe tedduɓe, ko nii de woni no daarol ngol sifori. Si en ndokki exemple noon e Kajja e Muusa, ɓen ko musidɓe, kadi ko sehilaaɓe. Ɗum tagi noon ko ɓe jaambareeɓe, ko ɓe seɓɓe tiiɗaaɓe ceɗɗaagu. Ko ɗum waɗi noon daarol ngol ndokkuɗen ɓe ɗum. Mbaɗee partagé, mbaɗon abonné, mbaɗon like, ɗacconon commentaire uji mon. Tiitoonde ko onon jeyi.